o jarti Cheikh Tidiane letere o wi ñande jolɗa Tunis ha jettoɗa Misira laana ka jolɗa ka wattu hakkille ma ngo hay lingu wulñi taw laana ka yiwata yolata ko ha jettoɗa ɗo mi defanima wali Allah wi no eɓe kalda e maayo nde wonoɓe kaldata koye Allah joom maayo o joom maayo ko Allah wonamo subal ɓe mbiyata o joom maayo ko Allah tawde noon hunde daɗima heedima dow dokka ɗum garade mum tawde joom maayo ne so woni e nder maayo ko wela fo ina waɗa e maayo enen jakori ɗen to gandal maayo ko subalɓe joom maayo gonɗo e maayo o ina waɗa hen hunde o dattima subalɓe alay saago mbiyamo joom maayo kono jeeyi maayo kay walla ko ɗum ɗum ɗomo darde fof mbiya ɗum jol ala no watte caggal mum cheikh joli yeehi Tunis o jippi cheikh Mahamoudou Al Kurdi ngeno jippimo mana Kurdi ko gando o namni ɗum gueɗe haalanimo o namni ɗon anduɓe Misira haalanimo o woni ɗon balɗe o naate Jamial Lazare kadi no heɗori Jamial Qadami no heeɗi janguinoɓe toon ɓe ne woodi ko heeɗi ɗon o yalto fayi Makkatal Mukarrama o tawi toon mana ko ɓuɓɓul hindi Ahmad bin Muhammad on woni ɗon ɓubbu ngani sanga lomtiɗo Makka ɗo kanko se ko yiyanimo o windimo lettere noon mi nani an lomtiɗo ɓubbu mi ari e leydi he mbiɗo wayno ma mi ari e leydi Allah leydi ma yano kam duwaw ɓe jindan ɓe jooɗi ha yimɓe kajjoyi jeehi mina jeehi Arfat gatti omo waɗa ɗawafu lifada hakkude Safa e Marwa hundaka nden ubbu leydi ndi o windi lettere totti almudu mum sifino way sa yeehi dokkanami mum on addi lettere o mana ina ƴeewa sifa o neɗɗo joom jallaba leeɓi jallabuji maruke en baɗi leeɓi ɗi jallaba daɓɓona diwti koppina haaɗi hen jallaba ñaɗɗo kufne ƴongo ndeloba ñobbaɗo kufne ne wondi e leeɓi ɗum o waɗe hoore jallaba leeɓi ɗi paɗe takkula pewniraɗe tekke kono murotoɗe ne wurtira ɓokko toni pultiɗi daneji taɓa hewde haalde inde Allah so a heɓla o tijanta ko deɓe makko Allah tan e tinare makko e ko heɓno e sernaɓe on ne ƴeewa ha yi baɗo noon itti lettere o tottima o wi ceernam tottuma ɓe ndeeyi ɓe jalti yimɓe ɓe cheikh nangi lettere o fawe hoore oye sa yeehi mbiya ceerno ma lettere o qad wasalat wo ɓuri'at wo fuhimat wo qubilat wo fuilat sa mbiyama lettere o yettima janggama famama ko woni hen ko jaɓama tema golle o wudiɗan lettere o lettere jeygu makko almudo o yeehi to ceerno mum o wi ceerno a jamfima nename babam o wi ko woni o wi nename babam ittimi mbiɗa yaara e duuɓi jeeɗiɗi natgol jangde dokkimma gonduɗen ceerno hayso aɗa yaha tarode ceereten ko damal tarode min jogoto satalla ma ittantuma coccorgal ma jurantuma saɗa salli ko duuɓi sappo e jeetati ko eɗen gondi o sahra wi ummiɗo e nder ladde ari joni joni ummiɗo e jeerede mbinda ɗum lettere aɗa ndaara lomtinde ɗum hoore ma te min ko ɗum ndarannomi ɗo ko ɗum nenen babam jinno uddito o ɗo Allah koko udditi ceerno o wi almudo o a jaaɗama ɓinguelam mbanme lettere he tigui ko kanko lomtimi kalim makko Allah ɓinguelam gonguel ɗo golel ngel goppumi ngel so Allah tottoyimo ko tottama ko ɗum tigui mbanme lettere ɓinguelam hunde de koye junggo Allah woni somi koye junggam woni lomtintumi ko ɓiyam gonɗo ɗo somi maayi kadi daya hen kono wona e junggam woni koye junggo Allah nde woni Allah nde ko noon wano ceernajo jangguinowo Qur'ana walla jangguinowo Sariya walla tarbinowo to banggue diine Allah so dañi duuɓi capanɗe joyi faye jeegom gurdam nelaɗo natata ko halwa ñande fof ne wirdana disno ne namno Allah holi lomtotoɗomi somi maayi ha Allah haalan ɗum on saaha Allah haalan ɗum ɓi maccuɗo mum saaha Allah haalan ɗum ɓi korɗo mum saaha Allah haalan ɗum ɓi gaño mum saaha Allah haalan ɗum ɓi giɗo mum
saha Allah haalana ɗum ɓi koddiɗo mum saha Allah haalana ɗum ɓi bandum walla ɓi miyum walla mawmum nodda on lomti ɗum joɗi nde woni Allah nde natti wonde Allah wonti nalla ceerno fof dañƴoɗamo ngurdam heddori ko ina maaya nanga ɓiyum afa mum walla mo heɓtini ɓiɓɓe mum kala ɗon ɗanno yaada e mum kala ɗon walla wonda e mum so ari wiya ɗo goppirmi ɗo ko ɗon o ƴettiri mbatti hakkille o mo doni fof jaabade ina tuto ɓiyum ɗum natti Allah wonti nalla wona gonga c'est pas vrai Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu o ummima mana on ceerno Moule Mouhammad Chawi on wiyete o ummima ɓe kanji ɓe gayni eɓe fayi mana ha joni Madinatu Munawwara o ari haɗo laabi celi ɗo ngol no fayi Sam ngol no fayi Yaman laabi celi jungo nano ñaamo waɗi Yaman wiyede Yaman ko yaminul Kaaba heedi ko ñaamo Kaaba waɗi Sam wiyede Sam ko shimalul Kaaba ko nano Kaaba ɗon nelaɗo dari noon wonde Aboubacry wi so kore jaam jaltinanumi ɗo mi woppatama an ɓurinimi aduna o foof Allah jippinno ni allaji farada aleyka walla radduka ila ma ad ɗon Cheikh Tidiane nden dari ɗon janggi jiballahu rawayili kono mana ñongiri leydi o jangga o gayni hirdi ɗi no mbayni Allah ñonganimo o yeehi Madinatu Munawwara o tawi ɗon ubbulida sammani wona tawi no lomti Madinatu Munawwara o woni ɗon udbu e on dayra o yidire mum o naftodiri mum o hutodiri mum o windodiri mum on wima ko jiiloɗa o urbaniya o wima aɗa jogui ko ɓuuri urbaniya to banggue Allah o wone Madina balɗe 10 yimɓeɓe gayni ko mbaɗanno ɗon no koota Cheikh Tidiane hebli kañum mana jogoɗani hodde hande yahani dañi balɗe 3 ɓerde o yidire nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam nelaɗo wimo Seydi Ahmad Tidiane ko ganniɗa o jooɗat ɗo nelaɗo wimol sababu o wi beddaji laabi ndewannoɗa nani pirtaka cuuɗi galleji ɗi natannoɗa nani pirtaka bamude sahabaɓe ɗo ubba kala hen mana ha joni ummono ubbiteno waɗa nani ittaka mi wona ɗo e Madina ko nanni wuuro ngo komi dañi ɗo hendu wuuroteeri ala fof ɗo dañmi ɗum e yindere nde te ala ɗum yahani e leyɗele ɗum noon o tan gonanmi engrais mi yahata mbiɗo waɗa hoore mere nelaɗo wimo la mboɗo yiye kala wuuro mboɗo yiye kala leydi mboɗo yiye kala nokku mboɗo yiye kala ɗo Allah haaji Allah soki men qabram nde jaami nde mana ko wattuji ɗiɗi montore wiyama ko wattuji 3 o heddi mboɗo yiye kala nokku mboɗo yiye kala wuuro mboɗo yiye kala leydi Cheikh yaade yaaɓe ɓe ma en kawɗen o suwa heɓ lawol Tidiane Cheikh Tidiane ummiti toon arti mana ha yettiti Misra o wonnoɓe seednaɓe makko ɓe gotti almuɓe kala koɓe jinnoɓe namnimo o haalaniɓe o arti mana Tunis ɓe namnimo o haalaniɓe o arti mana Alger o nden o yalta ko duuɓi 21 o fayi nokku ina wiye Salala o woni ɗon Dumunna o ɓenni o fayi nokku ne wiye Kasri Abi Samhoun o ummi ɗon o arti wuuro makko Ayni Madi nden ko wiyete leñol no wiye Turki ɓen laami Algérie ɓen ɓittinimo par ce que ɗo jooɗi fof almuɓe ngala ha heewa ɓen jiiɗa ɗum jiiɗi ko manam taareteɗo hunde fof tawno wonde mumen kanko fuɗɗi révolution kanko Cheikh ko révolution ittimo Algérie lettre uji ɗi nan ɗon Zeynul Abidi ina haalani on ɗi ina haalana ɗum Tidiane an ha haalani ɗum ha waɗe radio he wonde Algérie naɓe bindimo windi ɗumen kanƴi fof mbiɗa jogui ɗumin e jaati lettre uji mbiɗa jogui mi wona tanum Cheikh kono alhamdulillah mbiɗa jogui ɗum bindi jungo makko jaati jogui noon kebrimi toon nde o yeehi de mana Fas ɓe mindimo Turki en tampiniɓe yo artu so wawa artude yo walluɓe ɓe cooda armée ummotoɗe Espagne rewa Marrakech ngara ɓe daña noɓe kaɓire Turki en o wi kad asbatu la yahmiluni illa 70 ba'iran al yawma bandiraɓam mi wattindi hande eggudam weeɓani saabu ñalawma hande o hay hunde hattanani ƴettudemi so wona 9 ngelaw lawol gotol mbawimi ƴettude mbiɗa jogui lettre ɗo jaati mo windi ɗo kanko Cheikh
so wona caɓani jeɗɗin guela bo wawa kam rimdide min tan ko gonmi jogui leytal o watti o woni qasri abi samhun mana ɗon o naati halwa makko gandaɗo cafɗo lamɗam darjuɗo jontaɗo o duuɓi tati o ñamata o yarata o ɗanotako ɗo mi yi nelaɗo Allah ɗo no heeɓi lawol tijani nde no woni tan koye almudo makko goto ene wiye ibnul arabi addamrani tazi o adi wonde antampelen makko hakkude makko e nelaɗo Allah o no yaaray duuɓi nogase nayyi ñande fof omo yiya nelaɗo Allah laabi nogase nayyi laawol gotol nelaɗo wimo an ganda ɗum wona saabu ma wona saabu bama wona saabu taani ko saabu nenoma o mbiɗa andi ñande fof mo yiya nelaɗo laabi nogase nayyi te o yaataw duuɓi nogase nayyi kanko adi cheikh mayde ni cheikh heeɓi lawol tijani o heeɓi hokkim ardanimo hen kanko adi cheikh mayde o ubba ko aynimadi omoni takki e sara yummum cheikh bama ubba ɗo cheikh ne juuɗotonomo e gurdam ko damrawi taadi ko gonɗo alje o wona ubbaɗo e raba o la on ceerno mo nanmini haala e radio he wi juurima an seydi muule arabi ibnu sa'i on wiyete muule arabi ibnu sa'i on ubba raba on yinirani cheikh e jaati wiyama o tawdire cheikh aɗana duuɓi jeegom kono ɓe jinniraɗe ɓe jaggodirani o janggue jami al qarawiyin o jaggani e cheikh o jaggue sappo jagguɓe e cheikh kanko e muule mouhamadou alkansuusi wonde mana ko marakis yi cheikh ina woni elaw jaggani e cheikh o jaggue sappo jagguɓe e cheikh on walli fi deftere wiyetede jawabul muskit amman ankara lasqam won jeddunoɗo lasqam siraɗi katami lasqam siraɗi katami lasqam sagam ko ñaw o haalano ko julde annabi sallah alih sallam ko e mantode o wonno to jawharatul kamale hawi siraɗi katami lasqam noon ko ñaw fotani ɗo adde o yeddi ɗum o anda on walli fi jawabul muskit amman ankara lasqam on ko marakisnajo nan toon ubba bamude biyeteɗe babou rabbi on yumum salim hamdoullah mbi ɗon ubba kamɓe takkodiri on mana wiyete ko mule kalsusi wiyete mana ubbaɓe raba o on walli fi bouriyatul mustafid sarhu muniyatul murid joom muniyatul murid jeeya ko moritani ko singuitnajo on walli fi deftere mum ha gasi yeehi koyɗe mum rewi sahara yeehi ha algérie ummi toon yeehi ha Maroc ari ha Rabat ummi toon ari ha Fas sasa makko deftere ndene hen e kakon makko omo rondi neɗɗo omo naata e zawiya cheikh o naati bisimillahi dondinoɗo sasa ka wuuji sasa yeehi lawnu o nde kake makko e joɓani makko e foof o jooɗi o juuri cheikh haw gayno o ƴeewi joom sasa o yiyani o wi a cheikh Tidiane so tawi ko ma koko ko gonga ko addimi ɗo ko gonga e am ko pimme ma ko gonga an cheikh Tidiane sasam ka dey com tam ɓornotomi hen goni ndewirtumi Allah jooɓaɗam hen goni mi anda ɗo hay goto ko ñamanmi ko janami fof woni koye sasame cheikh Tidiane ɗum noon sasam ka dey heeɗa hamme eɗen gandi basil hamme kayno wayta e nder qabri he cheikh wimo ma sasama tawe ɗo e nder qabri he onon sukaɓe namtoɓe holi cheikh Tidiane joom sasa ka gujjunoɗo o rondi sasa balɗe tati rotaki o ñamata o yarata o ɗanta ko jotta ko o haaɓi o artiri sasa o wano o naati onon kam ala koɗoɗe ɗo e ɗebbalɗe ne hatti hunde o waɗa o tawi Tidiane ne jooɗi ibnu babal alawiyun nasaba almaghribiyul malikiyul mazhaba walla mazhabu ina sella sa wi mazhaba ina sella sa wi mazhabu ina sella sa wi mazhaba fof ko maful tan ina sella o heeɓi sasa makko o nangi deftere nde o jangi ɗum ha gasi ɗo yeeso cheikh Tidiane ɗo cheikh satanimo hen jimol gotol wayno ma anjabat rawdun min allawani ka misli ummi cheikhina rabbani debbo meeɗani jibinde hono yumum cheikh Tidiane ko jibini ko cheikh yimum non rectification cheikh ko mayɗo de woni koye gabri
cheikh wi um fewnu ɗon jimol walla noon wadda ko jokkuɗa hen goppiɗa noon jimol ma o jokki hen siman lawati jina bil muhtari wa alihi wa sahbihi l akhyari debbo meeɗa jibinde wona Cheikh Tidiane so wona jibinɓe nelaɗo Allah sallah alih sallam o e jibinɗo mana ha joni annabaɓe hono makko sehilaɓe makko ɓe e jibinɓe nelaɓe ɓe e jibinɓe sahabaɓe wontunoɓe e nelaɓe ɓen ɓuuri yumum Cheikh Tidiane o waɗi rectification ko Cheikh wimono woddi ko fof ko haale deftere nde Cheikh wimo gonga te Cheikh ko maaji ɓooyi o woni Cheikh sukaɓe makko ɓe ɗum ko batte ma en dutto e halwa he so Allah jaaɓi ma en dutto e liggey makko aynimade so Allah jaaɓi ma en dutto e liggey makko nde o heeɓi laawol ngol nde holɗo fayi holɗo yaɗata holi gurdam makko holi duuɓi makko holko haalde nelaɗo holko haalde almudo o hol sababu o ummi aljana o feri holɗo reeɓi wuro e wuro haw yetti Fass mande ñalawma o hol duuɓi o woni Fass no foti holko liggi ɗon ha ñande o hawre ladial woli on subaka woli on ñalawma yalla waɗan en barke e namnotoɓe softa kadi kaala eɗen duwono musidɗo men Tidiane an wonde wo maɗa ɓe mbiyata tande micro o nangui micro makko o hokki Salif Zeynal Abidine Tidiane o yonko haalanimo ha ari ñande mayde Cheikh e namde makko e o namnima kanko Tidiane an Zeynal Abidine ñande Cheikh maayi hono ɗum wayi goram wodi ko Abi jaabiri hen kanko Tidiane mami haalamo ñande hen gadiɗo tinde Cheikh maayi o ne fitanu Cheikh ittande hol gadiɗo tinde won jooɗodiɓe no gonde Cheikh ñalɗo walduɓe mum jamma o ha weeti ina taarimo ɗo leeli ɗo nde ko maayi ɓen tinani holi tinɗo nder wuuro o ari haala ñeɓe wulliɓe ɗo ɓe jooɗi ɗo hono wiyete holɗo hoɗe leeɗe Fass mami haalamo kanko Tidiane so namimami mami haalamo holi o wallay mami haalamo sabu miɗa andi joomum so Allah jaaɓi so namimami condition miɗa yettimo e majjumo kanko Tidiane an o laaɓi hen reedu eɗen duwonomo laaɓa reedu weɓani eɗen duwonomo kanko Tidiane an softede e journaliste en ne moƴƴi moftoɓe ko moƴƴi waɗa ni ciftini yimɓe mboɗen duwonomo eɗen fof eɗen duwonomo en duwonomo sukaɓe ɓe ɓeɗo wonɓe ɗo Mouhamadoul Habib woni Mouhamadoul Habib ɓe Cheikh ɗaccuno ɗiɗo ɓe kaw ko bayni man ha layni hollen joguiɗa 5 heures bon nde Cheikh yeehi yalti aduna haade mum yaltude aduna namnima nelaɗo Allah sallllahu taala alih sallam nelaɗo wi defanimama mo sukaɓe ɓe gueɗe tati kala mabɓe keɓɗo duuɓi 17 ma dañ gueɗe tati so darti jawdi ma heeb so dartani ma heeb andani ɗo ummoto ɗum so darti inde Allah ismullahi ladam ma heeb so dartanine ma heeb andani ɗo ummoto ɗum goto e mabɓe foof so heeɓi duuɓi 17 windanama e karne mum ina tefana ujunnaji ujunere debbo ne tefana ujunnaji ujunere goto so liggima so liggaki oman adaraka taklifu minhum yasfau lada alfin min rijalin mo niswati Mamoudou haalta tinde daari haalata koko winda so namnama fawa hen alay say muɗum ne jadde jungam woyi Mamoudou jambimi nam woy sa dimo julɗo so gollaji ma gasani woto fel nde kalɗa gorko fof ma on beltiɗo Mamoudou yamiɗa yo haal koko winda so namnama fawa hen haala ñanden ñande men e halwar haala ka yewtama gasi ceerno Mountaga fayi juuroyade ɗo suudu Cheikh Oumar jibina ɗo yimɓeɓe dakkitima min mi teɓɓitima nguleyki mi same leydi yimɓe nayi kosi kam mi andat ɓe nani men nder suudu woɓɓe ɓe nani min payi effort ha feewi paymi hen o addi glace fayo wora iti kuf noon fayo wora o addi mana ndiyam ɓuɓɗam fayo koyɗen lifi ha juuti haqqille arte waɗam tan mbimi ijam Cheikh Oumar ndeke ari ha naati ndu suudu timoɓe an ɓe hen goto wi dendi anda saliti
mbim mbal coosowo walla ganano ala ɗon ndeke timɓe am ɓe hen goto ko ganano ɗum ni jeeya ko pete ɓi Elimane Mamadou Pullo o mbi Siley Mamadou Siley Amar Bilal sukaɓe mbiyatamo ko chef o meeɗi wonde chef d'arrondissement taw wi kaw andal saliti mimi ko ɗum woni o minenne min jiimama min mbifo min ɓoosa min mbaɗema glace ari wimin deke Cheikh Oumar ari mbimi ala ko hendu Cheikh Oumar ari am ɗo gonmi ɗo mi anda on ono jimɓe arde kono hendu Cheikh Oumar kay ari am ɗo gonmi ɗo so natani suudu ndu taw mo ɓaɗi ɗo hendu Cheikh Oumar ari am ndu gornomi e makko ndu e mbaɗi ndiyam ɓe mbaɗi koɓe mbaɗa gummimi mana ɗeftumi jaltumi jaami e oto birnoɗo o jolmi ha jum mi puɗɗumi yiide ceerno Mountaga min jaami salminde ceerno Mountaga hecciyanke mbimi ceerno Mountaga habar men o de feewi rewi lawol wayni feewi kalanomi ha gasi ceerno wi minni aɗa andi ko ɓuuri yoddemi hen mbimi ala o jeɗɗiɗi kewal yimɓe ngal no foti accident waɗani hen o minne ɗum yoromi hen hecciyanke mo haalnami dow yimɓe foof oye gueɗel ɗimmen kadi mbimi e oye musidɗo ma ari mbimi hono noon Cheikh Oumar mbimi ceerno mo wima noon o wi kaari omo yaara 90 e duuɓi 6 hikka suudu Cheikh Oumar baytul halwata ndu o wi ko ɗon Cheikh Oumar tawi mo ɓe dokkodiri juuɗe ñalawma ni de ɗum way ni de ɗum way a jaaɓi an kalanteɗo a jaaɓi ko affaire ma a yante jamnoɓe a salima c'est ton affaire Allah waɗanma ɗum cakka yo ɗum liggoye dande ma aɗa yaada hen ha yawmal qiyamati Allah fima ha cakka muɗum ma Cheikh Oumar wona haydara Cheikh Oumar ko jaɓanɗo Cheikh Tidiane Almoudagal Cheikh Oumar ñande nandata lawol Tidiane ko nelaɗo yamirimo yo jaggu nde o jaggi nelaɗo hokkimo sanɗi goto sa jaaɓi wonde almudo e lawol he ma Allah rokke e lawol he ko perɗo lawol goɗɗo dañani ko nelaɗo wimo ni wuuro wiyetengo Sare Leelumo to Fouta Dialo o yeehi to biyeteɗo ceerno Abdoul Karimu yettete ko Diallo ko Pullo Fouta o rokki ɗum wirdu ko Mawludu Fall o rokki ɗum ko Cheikh Mahamadou Al Hafaza o rokki ɗum ko Cheikh Tidiane tottimo laadimi e wasifa e asru aljuma to Sare Leelumo omo yaara duuɓi nogas e joyi o artiri koyngal makko ha dimat o yi Elimane Boubacar Kane tafsiru Diabori ɓe mbaddi bato o nawi ɗum mana o yeehi ha Alwar o wayniti o yoyi Mawludu Fall batti o nanguite e muɗum mana wattanimo tasdid nde fuɗɗi mana yiyode Cheikh Mamadou Ghali o heeɓe muɗum ko laawol silsilatu tasawufu toon ko yimɓe nogas e jeetato hakkude makko mana e nelaɗo Allah on ko tasawuf on ko silsil tasawuf silsil lawol Tidiane o ko ga Cheikh Oumar jogui ko silsilaji tati hen silsil goto no waɗi nogas e jeetato on ko tasawuf o rewi ko to Mouhamadoul Ghali hen silsil goto on ko yimɓe tato o rewi koto Cheikh Tidiane yettoyi nelaɗo Allah he silsil goto ko direct nelaɗo ne jagge junngo makko Allah waɗima hande an woni khalifa Allah e leydi mum he woni khalifa nelaɗo Allah e leñol mum he woni khalifa Cheikh Tidiane e almu mum he yamin ko moƴƴi kaɗa ko boni an Cheikh Oumar o ko direct kanko tawi nelaɗo to neɗɗo wela ko ni so welaka ko ni ɗum jangga e defte ɗum woni hen Mamoudou halta tinde daari ko kalmi ɗo ko kala hen ko namɗami holle deftere fawa hen junngo Alhaji Malick ina haala ilmul yaqini Sirim Bamba na haala haqqul yaqini Cheikh Oumar na haala aynul yaqini holko woni aynul yaqini ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati al haqiqati bi markazil fuhumi aynul ayni aynu inayatin aynani lam yaktubhuma qalamu fi kulli aynin min al aynani mimani lam yaktubhuma qalamu fi kulli mimin min al mimani aynani ɗiɗo jimɗi ɗi jima nde temedde jeeɗiɗi ndungu Cheikh Tidiane jibinaka hay goto firtaniɗe so wona nde wari nde firtiɗe ɗo woni aynu inayati Alhaji Malick wi yawmal qiyamati tafore nelaɗo Allah ina ɗamina Cheikh Sadibou wi ɗum ne kay ina jorta so tefima o jaɓani Sirim Bamba wi ina gomɗi saabu aduna o fof ragata ko caggal makko ñande hen kamɓe fof ɓe kaali ko filul mudari Cheikh Oumar wi nahatta mbahta kawnal kawni jasiyatan Cheikh Oumar haali yaqin kañum o wi ko maɓe mbaɗoy
cheikh yo waɗi cheikh Oumar wi ko waɗi o gayni o ɓuuri yannede woy ko nahatta wakta kawnal kawni jasiyatan a ummima windere nde fof koppina kelli ne juusi ne jooɗe leydi ila ayne hoto paɗa ila sabati dunal kaddi wal kabadi a hulani a tampaji on ko waɗi o gayni kam ko aynul yaqini haqqul yaqini ilmul yaqini jiida jangoya defte ɗe ha tampa jiiloɗa ha tampa joom ilmul ladani heɓa nder suudu mum jooɗo Allah tawra ɗum ɗon ko wawa ɗum ko wawa ɗum man sa'a fal yumin wa man sa'a fal yakfur ɗum ko ni tan foti mu annabi Moussa nabiyun Moussa mo kalimullahi sehil Allah gueɗe fof waɗi tawreta dimle gueloɗe jeeɗiɗi Allah wimo yaa to ɗe maaji ɗe kawri ɗo maccugel Allah nan ɗon leeli Allah naro ladana min dokkimo gandal ummingal amen o yetti o refte kudara wonti almudel ene jangginamo ko wawa ɗum ko wawa ɗum to handani hen Allah kam handi ɗum hen ko wawa ɗum eɗen duttoyo so Allah jaaɓi e halla he eɗen duttoyo so Allah jaaɓi sukaɓe ɓe noon ɓawo Cheikh Tidiane wi nelaɗo kiba so ɓooyiɓe nati julde no fewi walla wirde no fewi nelaɗo wimo kanŋe dimo e juggal bamɗi ubba hen duuɓi temedere jaltinɗa ko kanŋe tan wontata ma en garto hen holi ɓiɓɓe Cheikh Tidiane ɓe Mouhamadoul Habib Mouhamadoul Kabir goto hen fof holde maayi holi ɓiɓɓe yaltuɓe mum mande maayi holi hitande nde holi martaba ɓiɓɓe ɓe e tannaɓe jooɗiɓe ɗo ɓe e oɗo hande Abdoul Moutalab jooɗi ɗo hande delluware galle Cheikh Tidiane bama ko Mouhamadoul Habib jibini on ko Seydi Mahmoud jibini on ko Seydi Bachir jibini on ko Mouhamadoul Habib jibini on ko Cheikh Tidiane nene makko Fatimata Zahra jibini on ko Ɗeyib jibini on ko Alwal jibini on ko Ahmadou Ammar jibini on ko Mouhamadoul Habib jibini on ko Cheikh Tidiane gelwar galle Cheikh Tidiane hande jooɗi ɗo koye gande yewnamo nden yitere aha ciftoɗon noon defte ɗe ɓe wino no tottama hadiyat ɗe feccere hen yeehi Algérie feccere hen henan ɗo kanje foof ɓe duwima hen ɓe mbaɗi hen koɓe mbaɗatno dañoɗo mum yo dañmo daña onon fof coode majji non fof andani o dañ hen ko talkude ñaggude Allah kadi deftel ngel ko temedɗi tan jarata ɓe gari ɗe wi noon yo gas alaɓe yo gas joni so Allah jaaɓi onon sukaɓe namniɓe won ko puɗɗi ɗon nande awam premiére labbo dahanoma rona tunde o yangal fesa maytinde ɗum noon tawde namni ɗon ko cheikh bisimilla ma en mbaɗ ettuɓe defte ettu hen foɗɗitoji on jarama onon sukaɓe garton janggo so Allah jaaɓi soɗon tofti kadi garton kadi ɓawo janggo soɗon tofti kadi nanon cheikh ha nanon kalaw makko ha nanon no wadde nelaɗo nanon combat makko e almudo o nanon nde heeɓi lawol Tidiane ɗo rewi haw ari nde o heeɓi nde holɗo rewdi e Cheikh Oumar nde o heeɓi nde haw ari Fass o dañi ɗon duuɓi sappo e ɗiɗi ñande hen Cheikh Oumar jibina en gonde aduna hen duuɓi sappo e jeetati Cheikh Oumar wonde Alaji Malik e aduna he duuɓi jeegom kanko e Falak ummiɗo mbinomi ɗo sasa makko jornde fayi Madina maayo manggo yalgo deeƴgo ɓuurngo amgo ngo toon woni ngoya maayo no Fass o tukki maayo hen fof tukki hen tiwo o woni machine o woni Sahara omo wersa ga e Afrique o yoɗo mbersanmi haati Fulhaji wimo Sénégal woni toon e Sénégal oye sardingue Tiwawon oye toon e Tiwawon mboɗo daña denowo jibina firwi ha heewa yimɓe fof ñaama hen ha laaɓa o ene daña biyeteɗo Alaji Malik ibnu Ousmane fala ko dampi o ñoƴƴi bouton enen kala faade e salam faade laabi tati kul wallahu laabi tati salam faade wattina hade sali faade arde bisimillah mbaɗen duwaw bisimillah mbaɗen duwaw bisimillah mbaɗen duwaw bisimillah mbaɗen duwaw